En fait, weltimande vraiment. Ah bon? La woni ko ɓooyi mi wuraade geɗe mbaaɗi no mi anndine ko welni ngurnagam ko fuɗɗi hen welde ko ma jiimaani moma épisode aji ɓurɗi welde e ngurnamam ɓurani kala jiinoɗo mi hanki yi kam hannde anndi changement vraiment woni holto gittuɗa kam mais holto nawɗa kam. Ah, dis-toi que c'est réciproque. Minen mi feera wuude ko wayni. Vraiment je vois quelque chose ko gonɗa c'est naturel. Ça c'est sûr. ɓe gollitomi ɓe jiyam changement anduɓe ɓe jiyam changement même Mamour c'est la chose qu'il disait. Ah ouais. joni noon ala ko heddi gueɗel gotel heddi mi yettin ɗum bamma haala gasa. Ah bon? Si. An haala ɗo an Moussa. Attends, je vais te dire une chose mami haalane gueɗel gotel nde mbinumami wona cahani am te ganduɗa ko ɓerdam haala wona min te ko ganduɗa koye jomiraɗo ummi ma andu ɗum. Ah bon? Supposons. Woni ko kulanoɗa ko iwi. wona kulol A suusi yottade pa o. wona kulol ko gatti gondumi e bamma supposons to jaaren ɗo ni mi foti e bamma aɗa andi koye gonga gonmi koye gonga gonɗa mais mo wawi yiru ɗum ko ɗum. Eh ɗum mon ko gonga Tu mo vois? ɗowɗani. Donc ma sof walla wasa yodde e yimɓe. Ça c'est sûr. Mais andine mi woyi rewde ko gila leer. Dinde kalden ɗinan yotta e pa o. Joni noon A felliti. janggo ko dimanche non min ha koyɗam ha e nder galle mo je vous jure wallahi janggo koyɗam ha e nder galle mo Inchallah. wona bamma won toon janggo Won toon kay. So sa dogade tan min ça va? mi dogara to jaɓɓumi ɗo an so tawi ko nder lolli gonnoɗa mami ummo mi tawmaro je vous jure wallahi. Ah ouais. C'est l'amour qui manifeste à moi. Je suis très fier de toi. Non, Je sérieux. suis super contente. Non. Autre chose, wallahi. Ndar, demain, min ha nder galle. Baba jaram. Jaram ba. Wah, boleh? Mata? Sawa. Asali. Ada tempe. An jodi do. Oh iya, iya. Jatan. Bawa nanti. Kau ko mo dar kau ko gabro ni dar ni. Mana yang nyari kau? No, wonu tan ko yi xode. Comme 2 minutes on wala ko njiw tan. C'était yang nyari. Ala hay problème ko. Oke, terima Sawa. Selig. Mau filtre. Bon, jaafata non. No ala hay problème go. Randi mbaɗa wawi wide c'est la première fois won dañen jonde wane ni kono kala ko jiiɗa tan wonko saawi ɗum bon wonko ganduɗa noon ko Allah waɗata ɗum te ko Allah hoddirta ɗum jinaɓe men koɓe gurno ko hanki ha yetti ɗo ɗum mbaɗa wawi wide yawti ko kewno hakkude mabɓe mbaɗa wawi wide ko Allah hoddirno te ko Allah hoddiri ala ko mbawɗa hen so wona jabde te enen kadi ken sukaɓe ala ko mbawɗon so wona rewde caggal jinnaɓe men woni ni kam noon beelamo no fewi par ce que ƴiƴam no foori yitere nde ƴewirannomami nde dawata ɗo e nder galle he aɗa liggo e yitere nde ƴewiranmami hande nde wona goto par ce que hande mbaɗa wawi wiide ka ƴiƴam wiyatani enen jiidi baba kono mbiyanmi ko enen jiidi yumma enen jiidi baba te mi yiɗa kadi hay goto jeune wona hakkude men kala no ganduɗa sa yiruno noon mawne mo jiiɗuɗa yumma e baba walla miñi mo jiiɗuɗa yumma e baba no poɗɗa warude e mum poti yiide mbayan noon par ce que mboɗo fotma nanguirde comme sœur am mi anda noon ko an mbiyanmi mawnam walla mi wiyete miñam kono kam ko wayno wonde foof kam min mi ƴettima o neragal mi tottima par ce que somi ƴeewi no paa waɗi kam expliqué ni
waɗani ko an fottade mi heccude kono c'est juste tan pour wadde mo témoigne ko jiiruɗen ko mboɗo welti hen te ala hay goto nimsa mo dañanmi hen par ce que ƴiƴam doguetake mettanno jiiden ha par mi wasa andude kono hande somi andi ɗum ko beela mo tigi te turtoɗa e galle he turtoɗa e leñol ngol ganna min ƴeewiranoma haydara so wonamo min jiiɗi yumma e ɓaaba Ça va, c'est Sino, masih mau bawa ini? Bawa alhamdulillah. Ada yang aku sama. Eh. Ini bunda aku preparasi mau hode. Mino. Eh? Ada kota waina ke. Nanggaran min waina no. Amudu an yitjam, adu jam. Wadi fof ko enen jiiji. Komi cousine ma ka cousin am. Enɗam ɗon ko gotam waɗi. Mimi, ay, woto naññam min. Sinno ko a cousine komi cousine. Fatima watta ko mbaɗɗa ko a sodirta kam boccono wonde yahoore bangi goɗɗo. Ko hande o ngannduɗa komi cousine ma ka cousine am. Hande. Nde kotan min mbayni mbiɗo hodde hande portata affaire cousine yagal. Ha? Amadou. Mbeɗa andi aɗa yiɗi mi. E ko gonga e ma. Fof na laabi mi. Mais ko aɗa andi ko Allah waddata. E franchement mi añanima ndax ko enen jiiɗi hande sino ko sagam yidde nde wonta ko goto kono noon mataw ko Allah waddani tan Allah ne holli Oto joni Allah waddi en kene jiiduɗen nde nenam e bamma ne jiiɗi nde ko nden Allah waddi en an tagi en ɗam anani Fatima ay ko wonno e ɓerdam ko fof mi itti ande soofa en yo a yiɗa soofa mi hotiri ni soofi ha paari soofi ko guila nde gujjuɗa ɓerdam ti vole mo keeri timo trompe nden affaire o boni nden buujiti woto wiyata fewnuɗo haydara fewata ɗo Fatima d'accord tu as raison mais andi sa yi yenne sa yi mbeɗa wima ɗum ɗo foof c'est parce que mi yiɗa kotade jaggani mi metti sino ko sagam jaafuɗa ham ko mbanmami ko tinmi e komi tinani foof kowa foof less tinɗa ko a tinani fof mi yafamam fawa less joni an ko powata dow Kalidou hande beelam mo dañmi o mi meeɗano miijade aduna mo mi dañi ɗum nde gummatunomi Mali yidde arde ɗo e Sénégal pour yilade jinnaɗam gorko min meeɗano miijade ni momi yiitu ɗum ten Allah waɗini kam ɗum ɗon ko ɓeydi kam kadi belamma kadi jinnaɗam gorko e jinnaɗam debbo garti ɗi ko hunde nde mi meeɗano miijade aduna nde gummotonomi toon nde musino garangalam ɗo mi ummimi toon mi ari hay jinnaɗam debbo tina ɗum fuu tan yidde jam yidde kadi yitude famille tene Kalidou bella mo dañmi hande o kadi mi meeɗano sikkude mbor jogui miñiraade saha goggiraɓe walla kaawiraɓe min cikku noon komi bajjo komi gooto min tane jinnaɗam debbo kono oɗo belamma hande arde mi ɗo Allah waɗani mi sutura hami yiita jinnaɗam gorko hami yekka mi anda kadi mbeɗa jogui miñiraɓe mbeɗa jogui goggiraɓe e kaawiraɓe ɗum ko belam bayal ana wona bajjo yimɓe fof jinma yew yarani wonde ɗo noon aɗa wiya aɗa woya walla aɗa waɗa triste aɗa min kam ko affaire triste ɗum mi wiya haalani hen haydara ko mbiyanmami aɗa andi enen haala men gasata entreprise pawa noon ɗo min déjà komi tampuɗo kayitaji fof aɗa foti arde mballa e goɗɗum wona komi poɗo ruttade galle kalista nana faɗen yaha nden jeyodira e pawa min doga mi haaldoya e kalisa aɗan no wayi tan e mbaɗa feere noon gara calminama muɗum kadi mon frère hade ma yaade jimmi ko enen fof jaggodiren juuɗe men c'est bien vrai mbiɗan komi mawne kono min hannde komi debbo hay so ɗen keccodiri ko lebbi mawgo
an woni gorko e amen min ɗaccitma gona mawɗo amen min ndewa caggal ma min faati minen ko kalfin ɗon kam yo Allah jaɓ kalif amin wona aɗa no mbatten cimofu ma jaha min mi naata mi yiya paawo hade mi ruttade to kalisa mami nodde wona wona feere noon ngara gale calmina kalisa o tikkeneɗe non mami ya mami ya solle wode mbaɗen noon inchallah ok mbirnaɗa mi ya ok merci beaucoup d'accord merci beaucoup mayen nande inchallah ya fan mi yiya paawo waɗande haalami gesa ne tinno Fatima ko kewi ɗo ko aduna ko mere kono ko heddi ko feere Fatima feere nde ponnoɗa fewjude mais Allah yoni ha pari ko enen jiiɗi ƴiƴam ɗum ko gotam wonde yooɗi ha pari ha tagi nde Allah yoni nde a sinkani ɗum ha sinko sa yiɗnomi joni en mbaddi mariage meɗen sinkotako ha Amadou mi jeemi sinkude mi waɗi ko mbawmi wallahi a ronki yoya eyyi ko noon a famat tan yidde force taki sa jeemi wadde comprendre tan ma maintenant mi wawata wadde comprendre aɗa ndi tagi garatmi koko jeymi min ne garme ma ne garmi ko min jeyma ka enɗo mam ka ƴiƴe mam neɗɗo tu comprends a wawa ɗum felde no yiɗma so jiɗɗo mo a wawa ɗum yobde hande sinno ko sago sa yiiɗi kam ko mi yiɗma saabu a faami kono ko Allah waɗi woni wadde yaforomi tan saabu Allah Amadou yiɗaren badde ken sehilaɓe Fatima jidde ne mbimami nde ko gonga e an ko ƴiƴam dogodane nder ɓandam mbiɗa yiɗma mi yiɗa kadi ñaafoɗa ñaagoɗa kam yomi yaafo min wasa yafadema par ce que je t'aime beaucoup mais malheureuse mi ronki hebde ko jinmi ko kono mami yafonoma Allah saabu yidde force taki ɓernde wona jamni saka no ɓucce ko tew e ɗiƴam mi jabri Allah mi yaafimama ala probléme ay goto min mami jabro Allah mi yaha ala probléme mi yiɗa hen aɗa yaada met s'il te plaît jippin ala s'il te plaît kay mi pari hen ɓooyimi enen ndiɗo ken sehilaɓe ande kaw ɗutuɗen eɗen mbawde yo wiɗo nani ɗo wiyami anne kaw to kawodirɗen wallahi wona jinno ko ko toñangue tan mais ko ƴeew ɓurdude ɓerde ma ninmi ko ñaaden jow mbeɗa resanma cadeau mawɗo ɓe resanimi cadeau mawɗo mi yiɗma tokkude cadeau Fatima cadeau koko rewata e nen hande o mi yiɗa ummade ɗo hen mi nawra hunde ko gandanɗa kala nda ɗum hakkillam yaha e ma won tanan mi mette wonto ɓuura nder ɓerdam accirni tan mi ñaguima accirni tin ɗum mi jaɓata ɗum sah ɗum mo jehen ɗo surprise sa yi tan ma yiɗ surprise jehen ar dow mbar wona fuse hakkille de Allah ƴefandir maɗe jaɓe sinnoɗaɗa ɗeɗo wiɗ ko wallahi Ê cậu bắt đầu cũng nó mời người ta đúng an kam yomi ƴame mbiya ham kaw mi resma mbiya ham kaw mi ara mbiya ham kaw waɗa kaw kam sansara wiyam lamɗam guertoɗam eyyi wiyam lamɗam guertoɗam min woni lamɗam guertoɗe ma Ê đừng để cô eyyi ni kono ñafoto kaw mi itti wonta won ko noon kay hanti no jiɗirɗa ko noon tan min mbaɗira woni lamɗam guertoɗe ma kadi ko noon kay on ko gonga kam way wonko jaaki kam seeɗa on noon e garatande a addani comci ma fof noon ko seeɗa tan gadduɗa manam ka peccuɗo hoorema wonko woni ɗo goɗɗum ɗum kadi ɓuranani mi noon sinno ko sagam kala ko jañɗa toon a addat ɗum ɗo sara ɓerde comci ko ɓuuri ɓerde ɓerde tottuma ɓerde kay on kay ɗum so accito comci ɗum wona haydara wallahi gonma tigi way mi yiɗɗum comci no wawi addoyeede kono ɓerde han kadi so tottama neɗɗo wawa artirede mi itti ɓerde mi tottima donc comci gonɗi hoɗi hay ɗinne mbawi arde so welima yere wino manda ne fewnimi armoire mi anda Paris ɗum noon so Allah jaaɓi inchallah min e ma enen jaadata ha galle mi uddita comci gonɗi hon ɗi cuɓoɗa hen belɗe ma waɗani kam no heewi wawa arde foof ƴetta hen belɗe mi ɗi gadda mi weltima ɓerdam kadi ɓuuɓi saabu gurdamam hanti woni gurdamam
woni fittani ɗum woni fof komi pawɗi ɗum e junngo ma ala kadi ko jiɗmi heen ko wona ko jiɗɗa ko jiɗɗa mi raara ko ɗon daarani ko jiɗɗa mi waɗa ko ɗum mbaɗani kala ɗo pawɗa kam ko ɗon yottomi leydi ndi jimami nde tawno saaha neɗɗo yiɗo hunde tan ɗeɓa rendikina seeɗa nde tawno baɗam yara ko gueri ani wiide baɗam yara ko guerrier ko ɗum ɗo fof kanko mahi ɗum wallahi way mahi ko yooɗi mahi ko feewi te nim sante kadi machallah ka debbo tegal dimal jontade mo jolɓe ñembi kala ko jiilotonomi wen dañi ɗum ɗo ni machallah holko goynomi kono a fompini ham gomɗam min a wonde alhamdulillah ko ɗum tan kadi jinnomi mi waɗa marque empreinte mi ɓerde ma nde ka jejjita kala ko wonɗo e ma a marki ko ɗum tan a marki ko ɗum tan ata kam to yarata attayo eyi mi yinno fadde yero ara après mi fawa attayo wala o wi noon ata yero ko ata yero kañumen kam atu yerene atu ƴamɓe gona gotum gonga ma eyyi wonno waɗannoma mi ñande jam holi on tan d'accord joni ko noon mbaɗani wallahi dar mi immo joni mi machallah machallah allo Yoro wadda e tampere Dieynaba heeɓi biddo e biddo dewel eyyi miɗo yaha toon eyyi min fettoyo toon ala probléme mami fatmo toon eyyi ok copain a jarama Tidiane mi nani ko kalɗa ko fof kadi hannde mbiɗa welti ha ɗon tan wawi haalde nde wonno neɗɗo ko neɗɗo tan so iwi neɗɗo tan haydara heddaki e makko mi nani ko kalɗa ko kadi mi faami enen ɗiɗo ɓe sukaɓe ɓe fof enen ndeni jibi so tawino noon ko sago yitere wayata an e hoorema aɗa laaɓa min wona neɗɗo cattuɗo no feewi kono noon nde wonno mbeɗa jaɓa kono kadi mbeɗa salo nden sahaa ceɗɗal ngu ne arta kono mi wona neɗɗo kewɗo probléme joni noon taade yaari noon hannde Gedda e Kalidou hannde fof pote am kamɓe woni min Gedda komin yiɗani ɗum hooram hay so tawi woni Kalidou ne yiɗimo ne komin labanimo hooram wadde ko rewi ɗo ko ne heewi kono ko wiyete ko so dene mbaɗama e ƴeygol wodere en fof wayi hoore mum min noon mi wawa yidde Kalidou mi wiya mi yiɗa Gedda wawata gasde Kalidou am ne woɗɗe yam non fof fewade noon o yahat ko rewanno hakkude men ko rewi kadi ɗum yawti ɗum ko cukago wonno kono hande ɗum ɗon fof en jejjiti mbeɗa ñaago tan hande dewle sukaɓe taade ko mawɓe jogoto jogoɗen ha tiiɗa mbasen hokkude añɓe ɓe ko kaali eyyi a jarama Yacine Sy mbeɗa anduno kadi ko ɗum jaɓoɗa gati min e ma eɗen gandodiri feewi goto e men fof so ene andi jikku goɗɗo on ko haala Pulaar mbiyata ko noon gayi ɗiɗi mawɗi so ɗi putti tan sa renaki so hunde ɓilimi hakkude majji tan ɗi pelɓodiran so ɗi pelɓodiri kadi musat min e ma nandi jikkuji ko gañata ko ɗum woni ko gañanmi a jaɓata yaware min mi jaɓata yaware kono mbeɗa andi an a bonani anna kadi aɗa andi min kadi mi bonani par ce que aɗa andi temps meɗen so Yacine Tidiane to Sara kalɗo garani welata ala kalɗo garani jirwata ala so hirde hirama so tawi ala ɗon mi ala ɗon hirde nde fof wona hirde nde tahmat wayre kono baram ala lamɗam ni kono noon Yacine seeɗani heƴat tan ko ɗo weeli seeɗani meeɗa hejje ɗo metti heƴat tan ko ɗo weeli
nene haddo hanni kam ɗo eyyi haddo comme no kalimam ni e nder uley wona guide caahan nanni kay makko wona pour fijgol wona dara so wona jiggi tam natni kay makko te kadi ko neɗɗo moƴƴo o galle o adi rewde ko toon o wonno no dañi probléme toon o yalti ndewmi e makko jiilimo ha garmi tawmimo ɗo no garmi ɗo noon kam mi hawri ɗo e baba yaro hakkunde min e makko sa dañino caɗele par ce que min memodiri ɗo mais wona bondineedi wona haydara to wasde andude tan mais noon jaami ha gandumi gonga o kanko ni bammakko kadi ɓurmi dañde confiance ɓurmi dañde ko jewatnomi koye makko ɓurmi ko yidde ko yiide ko ƴewatnomi koye makko so mbiɗa haala e Houleye ta mi dañta ko jiɗmi ko 100% ɗum waɗi gila garɗa mi haalanani mais kadi mbiɗa hersi kadi haalde e baba yaro par ce que dañi ko rewi hakkude min e makko mbimi noon kam mi yettirma ɗum ɗon mi haalanma sono wawi wonde kalna e makko jiide son jiidi kal noon dal Mamadou mi nani haala ma moƴƴi feewi sabu Houleye ko ɓiyam mo jinmi mo korsimi kala ko ɓiyam yiɗi ko ɗum jinmi hay sinno ko mali gonnomi ni par ce que wonde Houleye wi kam wonmo yiɗodiri min Houleye kala mo yiɗi min e ba makko min dokkanmo sabu gilline muusi yimɓe fof ne gandi no gillino way te an ka suha moƴƴo no jiirumami ni ka neɗɗo moƴƴo ɗum ɗon hay probléme goto ala hen hay somi arano ni ɓayri Allah waɗi mi yindire min e bamako min jiitodiri hay somi arano dewgal ngal ronkani humede machallah min de mi hersi joni kam yewndede e baba yaro no mbawɗa kam wallude fof de balla hamen ala ɗum ala probléme hay probléme goto ala hen garlam ɗon noon hannde mi arani ɗo pour wonde ya yiyam tan beltoɗa mi arani ɗo pour wonde mbeɗa famɗini hooram walla mbeɗa usti hooram addi ham ɗo ko yilade jaam ko jaam ɓola keɓata ɗo Seydi Sarr Yacine Sy caggal bone ko jaam kadi bone haydara ɗo nafata mbeɗa sikki ko ɓamɗen waddude faade hannde ko en dañani hen bénéfice ala bone ala bénéfice kadi ko Allah rendiri hen seedi ɗum aɗa andi rewɓe ene keewi ɗo so tawi wonde kaalido ma weeri rewɓe fof ari ha gallamen ene yiilo debbo neɗɗo so yalte galle kala so naate galle yatti koye galle andi ɗum noon ko belamma tan foti wonde ɗo kono tijari mi tañma ɗon ay gedda nde kaalido yiɗimo nde ko min adi yiddemo sabu mbiɗa qirli oɗo suka omo welami taade yettima ɗo noon haɗo yetti ɗo hankanti juuɗe heeɓi dande ruttade wodani en naggat goto men fof naggat banggue mum ballen ɓe beete ɓe mbawa wirtade lowre nde ɓe goni nde kadi gueɗɗo ɗo tolni ɗo yiiɗi ko wallede yiiɗi ko deññede il faut o de kadi ko enen sen mbayini kamɓe maɓe mbawa yaade ha to ɓe jiiɗi yetta ɗo ɓe jetto ɗon Yacine minima sen nanggue dewgal hen tangal moƴƴat e wadde kasi kamɓe ɗi ɓe ngala probléme hay caɗele goto heddi noon go werno tan so dene beddama e jenggol tan gotel fof wayi hoore kadi min mi yiɗino arde toon de kono ko wiyete ko tan nde wonno enen ɗiɗo ɓe goto men foof aɗa andi wiyata ko accanta goɗɗo mbeɗa wiye somi ari mi anda ko tawmi toon ko ɗum tan kono so wonani ɗum guedde ɗum pawmi ɗum ɗo so yimi abbomo gonga ɗum noon Yacine Ngoyam mi weltima tan hannde min ɓuuri wallay mi weltima guiƴam min ɓuuri de guila mbayrodirden en kalda nder aɗa andi kay gise no jaami nande gise wi kam ha hannde noon bimmi noon hannde mi kay mi yetti Allah mi taɗo rewane ma taade ko ñaayre galol tan nde gummiɗa fof ko gabbiɗam hannde komi dokku ɗum ɗum liggey ni mbimi yo jooɗo hami ara pour mi ara yewrude ma so non mi jogi ɗo genginto haydara dañata haaldu ha dañe hannde ko ñallami hannde mi nana dara mi forto hannde ka ɗaɗo ñallu ɗummi kata fama sehilam dalla jani to mali su tuuray serketan mbeɗa andi ko ɗum waranma an ne gartade ko hannoma addorde hen ar galle mi rawana addorde hen so pot goto kam mi fuɗɗo dara mi joɗunoye ma aɗa andi guila mbayroɗa cuuray gummotoɗo mali o heɓani ko wuuri aw ɗum tan mi wiɗo ko hannoma addorde ko jiɗɗa ko ɗumen